hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e yeɓiyankoɓe ayawo weltare tv on calminama on jurama on jettama monikala inde mbadi yettode muɗum kaleten koye oɗo biteɗo Diego Armando Maradona ko fettiyanke bal wonno ta ko jibinaɗo toon to leydi Argentine ñande 30 lewru yarkoma hitande 1960 e legal bitengal Lanús e nder Bon Aire wuro lamorgo leydi Argentine. Diego Armando Maradona yalti aduna ko ñande 25 Jolal hitande 2020. Diego Armando Maradona fuɗɗi fettude football ko e 20 Jolal hitande 1976 toon to leydi Argentine ta ko kippu biteɗo Argentine Junior. Diego Armando Maradona acci football ko ñande 25 lewru Jolal hitande 1997 toon to kippumo Boca Junior ko toon to leydi Argentine tawete. Si tawi noon ko titiloji ɗi Diego Armando Maradona heɓi e gurdam muɗum heɗen mbawi wiide ko ɗi 12 titulo. Diego Armando Maradona waɗanno ko tongode 10 woni capitaine Argentine, kañum waɗanno numéro 10 heno ɗemɗe goɗɗe mbirata walla mbiyen numéro 10. Diego Armando Maradona to potite heɓi wadde to sélection Argentine ko ɗe 90 potital, ɗum noon heɓi loggude hen loggi 34. Diego Armando Maradona si tawi ko potite muɗum to clopaji ɗi fetti heɓi 589 potital, heɓi loggude hen loggi 312. Diego Armando Maradona fuɗɗi fettude bal ko duuɓi 9 ari e équipe mbo ba muɗum joguino, ɗum noon wonno ko toon to leydi Argentine. Diego Armando Maradona noon iteska feera won tigui almudo ngarɗuɗo to banggue jangde, woni feera won étudiant moƴƴuɗo jangde caggal wasde ɗum ɗoftade kuule kewɗe e ko nandi hen. Diego Armando Maradona noon fetti toon to Argentine Junior tawi ko yara e duuɓi 15 ko e hitande 1976. ɗum noon woni no laatinoma suka ɓurɗo famɗo duuɓi pettuɗo toon to Argentine mo Junior. ɗum noon waɗino duuɓi ko kañum tigui ardino to loggi to on ɗon fannu to kippumo Argentine Junior. ɗum noon saabinoma ha Diego Armando Maradona tigui ari toon to kippumo Argentine, woni toon to kippumo sukaɓe Argentine. caggal noon nde yano tigui kawguel windereyankoyel guel sukaɓe heɓino noon guel ɗon kawguel koye hitande 1979 koye on tuma hitande 1981 ari toon to Boca Junior. ɗum noon laatinoma fettiyanke mawɗo koye on tuma oɗo kippu mo football club Barcelona ƴefti ɗum caggal wonnode ɗum ƴeftunode ɗum champion toon to championnat mo leydi Argentine. koye on tuma football club Barcelona ƴeftu sonno ɗum. ɗum noon hawruno koye hitande 1982 Barcelona noon sonno Diego Armando Maradona ko 200 million kopporeje paseta on saaha koɗen kopporeje leydi Espagne ñamanno. Diego Armando Maradona noon heeɓi e juuɗe Barcelona ta ko e biteɗo coupe de la liga noddirteɗo han la liga de leydi Espagne. heɓino toon noon ko fati e banggue super coupe de Espagne, heɓino toon kadi coupe de roi mboɓe noddirta Copa del Rey. wadde mbiyen Diego Armando Maradona waɗi toon to football club Barcelona ko duuɓi 2 caggal immade ɗum toon yaɓande toon to Napoli mo dow ley Italie. ɗum noon en paami ko toon to Serie A. Diego Armando Maradona noon ari toon to Napoli ko hitande 1984 wonno kadi heeɓi toon Serie A laabi 2, heeɓi toon coupe de la UEFA noddirteɗo Europa League e oɗo saaha mbo kalten
caggal ko gotol ƴeppi on. Heɓino toon noon super coupe mo Italia caggal eɗen gandi nde woppi toon to toon to Napoli arino toon to kippumo Sevilla leydi Espagne wadde mbiyen kam artino toon to La Liga. Nde Diego Armando Maradona arti toon to Sevilla waɗi toon ko hitande wotere caggal immade ɗum toon ruttade toon to leydi muɗum Argentine. Diego Armando Maradona noon rutti toon he oɗo kippu biteɗo Newell's Old Boy, ɗum noon fetti ɗon seeɗa kadi rutti toon to Boca Junior. Toon to Boca Junior noon Diego Armando Maradona heɗen gandi ko toon acciri football caggal kam Diego Armando Maradona yehino kadi kawgel windereyankoyel wonno ko toon to leydi Mexico hitande 1986. Ɓe jaano noon final ko hakkunde mumen e leydi Allemagne, ɓe pettuno koye hakkunde mumen ko ñande 29 lewru korse toon to Stade Azteca de Mexico. Ko leydi Argentine noon folno leydi Allemagne ka ko loggi tati wondude e loggi ɗiɗi wadde mbiyen Diego Armando Maradona heɓino tigui e fartange ƴeftude ngel ɗon kawgel hay si tawi kam heɓano hen loggol. Wadde mbiyen koye on tuma Diego Armando Maradona heɓi ballon muɗum d'or woni faɗo muɗum kanŋe adingo caggal koye hitande 1986. Ɗum noon wonno ko nden ɗon jeenari watte ko toon to dunde Europe. Koye on tuma hitande rewde hende hitande 1987 Diego Armando Maradona kadi heɓi ndin ɗon jeenari witendi ballon d'or wadde mbiyen ɗum ne laatinoma ballon d'or ji muɗum ɗiɗi toon to dunde Europe, kono noon kadi ta koye ballon ngarɗuɗo fartange mo waɗani sélection mo Argentine. Ɗum noon wadde mbiyen ko toon to Albiceleste. Diego Armando Maradona noon ruttinoma final kawgel windereyankoyel wonno ko 6 korse hitande 1990. Ɗum noon wonno ko toon to leydi Italie. Ɓe jehino noon final on ɗon coupe hakkunde mumen e leydi Allemagne wonno ko 6 lewru korse, kono noon ko leydi Allemagne folnoɓe gotel ndiga wadde mbiyen ɓe keɓano tigui fartange nabde ndin ɗon couperi e nden ɗon hitande. Si Diego Armando Maradona noon artino e sélection Argentine mo football caggal wonde ɗum entraîneur koye hitande 2008 ha hitande 2010. Wadde mbiyen kam toon to Afrique du Sud ko Diego Armando Maradona antirno kippu mo Argentine caggal yadude Lionel André Messi, kono noon eɗen gandi ɓe jahano ha toon to jaaɓi ha tirde. Kalten koye caɗele dorog e ñawoje Diego Armando Maradona heeɓi. Eɗen gandi toon to leydi Italie caggal nde fettanno toon to Napoli Diego Armando Maradona heɓino positif tawi ko fate bangge cocaine. Ɗum noon wonno ko hitande 1991. Ɗum laatinoma ha yowa lebbi 3. Koye on tuma kadi nanga e contrôle goɗɗo kadi woni positif ko fate bangge cocaine, woni ko pimannoɗo e fooɓo drogue. Ɗum noon saabinoma ha yowa lebbi 15 to bangge football. Eɗen gandi noon ɗin ɗon caɗele ɓeydi addu caɗele ɗen on ɗon drogue ɓeydi addu caɗele yawde accude Diego Armando Maradona ko fati e bangge football professionnel. Wadde mbiyen kay Diego Armando Maradona fijiri gurdam muɗum koko fati e bangge drogue e cocaine. Caggal kam heɗen gandi ko neɗɗo ɓurɗo teskede to on fannu. Diego Armando Maradona noon resino kadi woppi ko ɓiɓɓe jowo hen ɗiɗo ko worɓe, hen tato noon ko rewɓe. O serino debbo goto noon caggal ɓe kebduno ko ɓiɓɓe ɗiɗo. On ɗon debbo noon o wiyeteno ko Claudia Bija Farña. Noon o hebdi e mum ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo biteɗo Dalma Maradona e Giannina Maradona. O heɓino ɓiɗɗo debbo goɗɗo biteɗo Diana e ɓiɗɗo gorko biteɗo Diego Sinagra e Diego Fernando Maradona Ojeda. Diego Armando Maradona noon yalti aduna no mbiɗen ni koye hitande 2020 hawri ko ñande 25 lewru jolal ñalawma o wonno ko jeselare. Ɗum noon yino aduna ko toon to leydi Argentine ñande 30 yarkoma hitande 1990 toon to Lanús legal gotal e Bon Aire toon to wuro lamorgo leydi Argentine.
bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yawa weltare ɓiɓɓe fulɓe e jokkorde mum yiyeɓiyankoɓe weltare tv ko ɗum wonno ko ɓuri tongunoɗen ko fati e banggue gurdam e golwole jeego Armando Maradona. ɗum noon ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare tv yadude Oumar Dembel Diallo toon to karallagal to ko Saydou Abouba mo ganduɗa ko kam heeɗani en toon to weltare tv.